Assalamu alaikum, mi salmini kala Madina Gounass naaɓe fof wuram machallah min weltima kadi no feewi nde tawno formation o min kam nannimi hen ko Dialal kanko waɗimi contacté formation fruits et légumes vraiment woni hunde weltare no feewi par ce que yiide nafoore ina adda e wuuro ma aussi aɗa woni cukalel baddeɗa hen ko hunde welde no feewi machallah. Nomin jaɓɓori ɗum so wona weltare e wawde kadi ne tinnade liggey he nde tawno komin ɓoynoɓe sohlude ɗum Allah waɗi noon min dañi fartan e addanede ɗum ha ɗo nden noon ala ko min mbawi so wona weltade rek e donade adduɓe ɗum ɗoɓe par ce que monsieur le maire waɗi min autorisé Aladji Abou Ndiaye ne nanni hen junggo muɗum machallah min beltima no feewi aussi komin puɗɗi ɗo ko liggade depuis hanki ɗo e mairie mo Madina Gounass min dañi hen gandal no feewi alhamdulillah. Min formata ko woni ko jus min pewnata e sirop follere kañum e jaɓɓe e ñeɓedaye e ɓoohe kañum e jinjeere aussi voilà ko ɗum min pewnata. Wa wasimo gokkanmi formaɓe ɓe tan ko woto jomum ya tan wiya hankkadi mi dañi formation lelo hankkadi ɗano non par ce que sa yi aɗa waɗe formation ko pour ha mbawa hen dañde gandal naftoroɗa sa yeehi a liggima ɗum a continue amma ɓeydo dañde hen expérience et aussi amma waw anne jangguinde woɗɓe ya ha natten sohlude jiggoyade jangguinoɓe en formation taw ko sukaɓe Madina Gounass formata dirta e nder ko e mumen. Mulam battinigol woni tan mbiɗa wiya kala suka gonɗo e Madina Gounass foof so nani ko wayno formation walla haalnama woto jagguir ɗum bolle puyɗe nde tawno yimɓeɓe foof poti liggade aduna o namni ɗum aussi mi yetti Fitirla TV depuis hanki aɓen ɗo gaari eɓe daari